haray di mondum wetu de Allah ci de wolu de inde labe e wi ay labe no arsika feundo do gine fo no mapi e cende de fo no non de gena li de radio ji non de gena li de tele ji responsable de gen fo mo be si wouli atawai no mapi ci tawi no enen labe do tawako labe fo moboto ara heuta ga ando pellet wana ga an ardo ngiuti non ka ando yo mi lonta no men menen be tawata hido ngardini etele madina l'islam e jokere en anji joltudi yo ngono fo yo heutudo kungudi din minana hondu kungudi din Allah dandu men wonay be miminay be gere amin ko di wiu do kongu di di wiu do aray onon tigi wiu do di don tori ndiyam e babe Allah dandu go du wadde aray wana faandare mo go du woni onon mo mijaki dum do si netto no lando ndiyam e babe o wi atake onu miji sunugol on don ko Allah dandu goddu wadde ko fiino o ripira haray woniri ko nonne neddo si Allah addi mo aduna mo mari tangu seeda Allah wurni mo mari tangu seeda ko fi on tam makko don ko fi dum don o nyaawitirte foti non ko le o yehi ara ko yimbe be nga yewti fi makko ko ni o fewndorno ko ni o fejjiniri zamanu mo makko foti ko ka heddo toto ka nyande darnga dum gadi ko nyaawete ko tammo wonno on emo ebe wonduno be ta haray so ngari do o wi come wi ay no on ko haray dum ko yettude Allah ko jikku aduna ko non ila aduna on fuddi yewte reji yimbe ben ko be luto dira yo tawtu luto nir gongol ko dabbitu gol gonga arawana luto nir gol fi yo habu sabu hawre den moja moja dina ji din fo kala dina ka jew da jew da no yewti atawai ko attoto yewtu de ko fi insaniya o ko fi imanismo ko fi ne yimbe ben yo be wonu yo be serto e kulle de yani yimbe be yo be wonu hejjaybe yewti do joni honorable yewti do joni ko dinaji din fo ka meden do di fo hidi jaba hidi jaba fi hollu dinaji din fo ko sappi taw ko fi mo kala yo andu kanko e omo o yiata takko makko don be fota ter e hodunde ne ko Allah honni di be fo sen taski ketele mado l'islam yetu de Allah ko don pour en jewude l'islam wadi hareji kono sa jewi jihadiji e l'islam ko wada gom fu atawai ko sitawi be kambe julbe be be bittinama ha be radama wano be yaltinama e galleji e ko way wanno don ko bebe imobe yotto kono non alqur'ana no no inni sitawi tu kambe be on hauta dina be be rada ki on be sakka ki on be yaltinali on e galleji mo kolli de mabbe heje e mabbe si ona dum non ngare ko yotta go haray do ko toli modo menen hari lin hari mi do mapi seda kuno yugol on onon do fo nana di kongudi di yewtu don do e mapunde am fo iwi fi hondum wana juhalan ko tawata ko labe fo hande moobi ke ari do na inde ko present don do ko na inde parti politique goto e bay labe do andiniri wi ay parti ji di fono do fono do e mojo be hedditi de wona de wallindirede foti ko mene mapi katele madina men hato jini e modo mojo be aray be tambo fi kadina on di no reni mojo be go kadi tawata ko
ko kipani en kasukabe on diginoreni eta uta parti politik jini yoni en tum ko député on honorable député indi nominal on pellet odo ko landite or tedo fi labe men si tawi o wi yo on wadu délégation heuto ngi député wi o yo on heuto heuto ngam mawbe ben ga kadi hollitom mi ko fewndin don ton e dow ko hollitudom mi ko no way wasi o yamiru men kadi ko hondu woni faaleji mo don ko hondu woni ko me wadanta on haray dum do min ko mi wiata ko yettude Allah haray ko heddido l'islam ton ana goddo landagol hakke makko dum on tigi wo lay dande dow l'islam ton adu landagol hakke makko kono no l'islam no tungi kala ko wiuden nane ko kala ko tawata sonjay goddo go foti non ko juldo on mamo wana juldo on ko dun Allah kanyum ko dali ko watta ko fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa rente e ko memmin ta fitina tawa fi fitina on memmike immike memay fo rente on ay on alqur'ana hulbinaki goy alqur'ana tonyata rente on innaka ko yaltudo tun feutinadu innaka ko yaltado e fiyo liddonire mu fiyo hejjode wawladu ko kala fandido memmingol fandido wadde ko memminta ko haray on don no tawa e ko Allahu tongani hadi yo rento wata jabu du rewra e onti haray do e yewti ka julirde no den jini ri wiude cedde den fap dum ko non se wi cedde den fo haray ko gine fo ko do wawata innude o wi ko imorde konakri o wi no windi e sariaji men ko do wawata innude no tonga dum ko onti gi wawata torade hari bay ko di habori on tigi tigi ko hollugol wonde ma yandi dirtu ene labe do e biata e labe tu puisque labe no jeya e fewjodote be nder leydi lagine din fo labe no nanane kala ka wadum hito e hedditibe hande humpondiral no yawi no webi kala ka wadum hito ko hollugol ko hollugol do aranudu fata miskino bonnane haray no yurmi si neddo annike sugu ko won wiudon do hidon hidon fi dartago wata yimbe be borre si neddo annike dum o rewri e ko miskinu bay ko en julbe ara en hulbi ni seeda beru ko wawdon ko ara wakilo don ara sugu dun do wonani kono no mi wolu tu onon do fu ko wadoji gine na hay labetu onon do fu o yidana gine gere sabu gereji din ka wadi ton yo Allah rippu kono non gereji din ka wadi ton sonjan wodi ha hande e lintata puisque lannata e kawte me ka fuddi tum aduna on fu no ara wakkilo fi wallita gol fi yo rippo kono aduna on fu no ara ronka ha hande no keri buy ka fuddi do wadi gere on goto yelata ko dum amma netu bernde dum banni aray banni adama aray no yidi buttinde so no wo so min no mi woni rido ni so yi elaji no to nga mata la ngala de julbe ben ko yu de ko wa shawir hum fil amri no la do tigi hore mum ko hor la no ko yo diso dire e jamaa ara diso dir do no ko lugol ko dum do buri hanude ko sikki e di dun da ara kay ko jikko bani adam ara ko hedditi do ko meden ga hollu do yo men du o men du o do hol on rombo yejitu do hollude do ngandi ko be wombe du ada ara dun non pellet on digi no du o tawa gadi Allah dan do digi battade e ko wi ete jam photo yimbe mudu Allah dan do en du ara yon digi ara ko ngoto fi Allah fi Allah haray ben jokkanay en duwa o kono non o yobay lam puisque ande wirdo yaki.